ko adi fof ceerno Amadou Boubou Diallo ko normalement mbiɗa haala navette spécial kono ko domaine professeur ko yidde jumpude hen tan juurdemo navette spécial a namnima holko liggey makko ko holɗum eyyi navette spécial walla mbiya SSI station spatiale international oɗo station ko laboratoire mawɗo recherche scientifique e nder environnement dow ko ɓuri wadde important ko laboratoire woni ɗon holko e holɗum o liggoto kanko woni ko dow o yalti atmosphére hakke 408 kilomètres o jiime leydi e mbatton laboratoire uji e mbatton analyse uji yahoɓe ko suɓaɓe sababude ɗum ɗon domaine aji ɓe mbaɗata noon ko physiologie biologie cosmologie astronomie météo ene wonde e doctoragal affaire médical ɗum ɗon fof ne waɗe toon pour windere nde e yidde andude kadi neɗɗo so tawi yalti ko wiyete ko pesanteur pooɗeki leydi so yalti hen holno foti temps wawi joɗade taw tampani walla hol ko firtata ko ittata e ɓandu mum so tawi waɗi hono ɗum ɗon kam ene jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa ɗo navette ɗo waɗi ɗum toon ko heddi ko noon ko équipage international woni toon russe en américain en français en e canadien e woɗɓe e woɗɓe e leyɗele hakke 13 ene ndendi mbaɗi oɗo navette spécial donc ko ɗum ɓuri wadde important e ko fate navette spécial o a namnima noon kañum oɗo laboratoire holko mujibu mum ene wonde holko yahata ɗum ko kalmami ɗo ko kañum o waɗa lancé ko o waɗano lancé ko pour 15 ans kono ɓe ɓeydi durée opérationnel o fonno gasde guila 2013 mais ɓe ɓeydi durée opérationnel o ha sikki meɗa ko 2021 walla ko wayno professeur ma haalane en mais ene coût de construction ko hakke 43 milliards dollars donc ne seeri no fewi donc vol uji waɗaɗi hen ummade leydi faye toon timmi hakke 30 et quelque 37 walla 38 vol ɗum noon jiiɗa kadi vol foof waɗa 759 millions de dollars tu vois donc hakke comme 30 milliards comme lancement ji baɗaɗi hen ɓuuri 30 milliards eyyi mi arta joni noon e ko mbiɗa holko waɗi hol nokkuji cuɓaɗi pour yo navette spécial ɗum ɗo yo diwru toon faye to station international eyyi lancement navette spécial adan français en wona tokkuru to mbaɗatno lancement hade Algérie ƴettude indépendance lancement ji waɗeteno ko Algérie ko toon wonno base mabɓe kam pour yidde wadde gueɗe mbaɗe noon nde Algérie ƴetti indépendance 62 ɓe change ɗo wonno adan ɗo Algérie wiyete ko Hamaguir ko toon wonno base de lancement des fusées mo français en Algérie ƴetti indépendance ɓe pirti ɗum ɓe ƴettoyi ɓe cuɓoyi banggue goɗɗo en 1964 Georges Pompidou waɗi choisir Guyane noon woni ko 8000 kilomètres France eyyi joni noon holko waɗi Guyane waɗa choisir e waɗoɓe lancement ɓe foof ɓe tawi wonde saɗa suuɓo nokku pour wadde lancement
ɓaɗo ligne biyeteɗo équateur o ko professeur yon oɗo ligne peccuɗo aduna o e hakkude taw ko didol peccugol leydi ndi e hakkude ummi funnague fayi hirnague ligne équateur peccuɗo aduna o e hakkude o kala ko ɓurɗa ɓadade mo nden lancement ma ɓurata moƴƴude condition ɗi ɓe kaali hen par ce que courou joni ko 5 degré de latitude nord presque woni koye dow équateur sa ngabbi banggue nord ko presque ko 5 degré tan ɓe kawri wonde normalement sa woni ko ɓurɗa ɓadade équateur foof pesanteur poɗeki leydi ndi ɓurata famɗude e ma poɗeki leydi ndi la pesanteur ɓuri famɗude to banggue équateur ga par ce que wonɓe équateur ɓe joni ko dogata ko e wonɓe pôle nord dow walla pôle sud l'est ko dogata ko e nder ñalawma no worno altine o ha talata presque gonɗo équateur o mawo dog 40 000 kilomètres gonɗo to pôle nord to takkiɗo pôle o ha takki pôle o so woodi dogde peut être ma won 200 kilomètres walla 300 kilomètres par ce que toon ɓuuri famɗude so tarnama leydi ndi tarama ɗon donc dogɗo e nder waktuji nogas nayyi 40 000 kilomètres e dogɗo e nder waktuji nogas nayyi 300 kilomètres walla 200 kilomètres aɗa andi kam ko dogata ko wona gotum donc ummade jomum ga to banggue équateur way kono lottudu ƴettata aɗa fooɗi lottudu aɗa jirla ɗum ko ɓurɗa yirlude ɗum ko lottudu ɓurata yaade donc ne waɗa ɓe économie carburant pour wawde nawde fusée o weddat ɗum dow leydi ndi no yarata ni ene way kono lottudu ni par ce que leydi ndi woni ko yirlade te vitesse leydi ndi professeur haalni noon ñanden ene yawi no fewi no fewi en même temps aɗa ɓaado équateur en même temps aɗa profita e on inertie mo leydi ndi jogui o ene fooɗora lancement o nawra ɗum aɗa gagne hakke pourcentage kewɗo 27 ɓuuri presque 50% ko gañotoɗa hen e banggue carburant e banggue gueɗe mbaɗe noon pour wawde weddade ɗum donc ko wona ɗum ko ɓaade couru français en ƴetti ɗum américain ƴetti cap canaveral joni eɓe perte bénéfice 27% kamɓe ƴettu ɗum ɗo wiyete cap canaveral ɗo par ce que ne woɗɗi équateur seeɗa russen joni so ƴetti baykonour ene perte hakke 55% e rendement to banggue baykonour bon gueɗel ɗimmel ngel ko waɗi ɓe ƴettude hol nokkuji won gueɗel ɗimmel ngel ko so accident waɗi toon ɓuuri wasde hewde yimɓe concentration population so yimɓeɓe mayino hewata par ce que hoɗɓe ɗon ɓe kewani bon woɗɓe noon mbi wona ɗum ko par ce que toon ko ɓaleɓe gon toon par ce que toon ko Guyane française donc ɓaleɓe gon toon so tawi probléme waba waɗi probléme waɗi ɓaade koye ɓaleɓe haɗata ala probléme no hol yiruɓe ɗum hono noon mi arta e joni retour sur terre mo kalɗa o eyyi ko wona ɗum ko navette spatiale pour retour ummade ɗum dow faye leydi mi nani e namdal hen mbiɗa an Amadou Boubou Diallo so tawi eɓe garta ɓe ƴettat parachute ɓe mbaɗe ɓe diwa parachute ɓe jippoyo nder maayo ala holko ummoto e laana he faye maayo kono wona kamɓe ɗum koye module wiyete module aji ganduɗa koko ceeŋa e laana he retour o waɗama cimtol jawgol tan ko ni yarata hakke yontere haade mabɓe artude ɓe mbatta ko entraînement ji ɓe waɗa répétition mbaɗa vérification zone to ɓe jogori juraɗe ɗo ene wonde gueɗe kewɗe hakke semaine no wurno équipage o ene waɗa entraînement mo ɓe mbaɗa ko wiyete simulateur ummade toon to navette spatiale to faade leydi ga ko 3h30 mbaɗata eyyi soɓe jooli e laana he laana ka ɓe jooli ɗo banggue wiyete module central ko hen ɗum wonata kamɓe laana ka waɗi ko
gulɗe tati cegodirɗe kamɓe wulde hakkunde nde ko hen ɓe gonata gulɗe tati cegodirɗe hen wulde foof jogui ligguey mum liggoto eyyi so tawi ɗum waɗi ɓe mbaɗoyi ko wiyete ko séquence de désarrimage par ce que lanaka koko waɗano arrimage koko haɓɓano donc so nden yoni waɗi ko e wayno ko wiyete ressort ko ni ganduɗa koko fittata koko fettata kañum fettata lanaka ummo ɗon hankkadi yalta e station he faye hankkadi e weeyo so nden yoni les propulseurs moteur en jogui moteur aji gonɗi hen waji ɓe kuɓɓa ɗum so nden yoni hankkadi woni mise en orbite fuɗɗo hankkadi ne taaro leydi ndi seeɗa seeɗa ene ɓaɗo ko wiyete atmosphére ko so on saaha yoni haɓe goni e ko wiyete orbite ko ɓe puɗɗima nadde hankkadi eɓe tourne eɓe ɓaɗo atmosphére eɓe woni ko wiyete ralentisseur so tawi par exemple ralentisseur uji ɓe beddima ɗum ɗin ralentisseur joyi garta vitesse o ha 120 métres seconde e waɗi ko wiyete ko modification trajectoire par ce que hankkadi eɓe para pour nadde e atmosphére ko ɗum woni so on saaha yoni ene woodi position moɓe natirta wona ɓe garata tan ɓe tumpilo e nder atmosphére mo gonɗen o e holno ɓe gardata ɓe carfat ɓe naata ene woodi angle ko wiyete angle ko ne woni no ɓe natirta so tawi ɓe angle o timmani way kono ƴetta heeɗelde beddoɗa ɗum e ndiyam heeɗelde nde wona tarde ne tara dow wasa mudde ha ko juuti aɗa yiya ɗum ne yahay dow ko noon ɓe mbaɗata par ce que ɓe natta so tawi ɓe carfu tan ɓe tari dow ɓe noon mbayata ɓe duttoto koye weeyo so tawi ɓe gari kadi ɓe gardi doole ene waɗi nguleyki ganduɗa ɓuuɓeki to gummi to ene waɗi nguleyki ganduɗa so jaɓɓimamaɓe ene wawi addande ɓe caɗele on jii navette biyeteɗo Columbia le 1er février 2003 oto sikki Columbia waɗi une explosion donc so nden yoni ɗum ɗon ene adda caɗele donc waji ɓe il faut ɓe mbaɗa calcule angle data ko haaɓe ɗumen eyyi pour yettinde gartugol cosmonoɗen so gummima dow so ɓe panima 140 kilométre leydi ndi nden noon lanaka fuɗɗo wadde hankkadi pecce tati jokkodirnoɗe ɗe ceerta wulde yeeso nde ɓenna faye banggue mum wulde caggal nde faye banggue mum kamɓe ɓe goni koye wulde wonde hakkude module central o hen ɓe goni donc ko nanata wonde holko hocciya to parachute waɗama hen ɗum ɗo nden gulɗe ni mbaɗa désintégration to dow to so naata e atmosphére mbaɗa désintégré ko sone diwa gulɗe gonɗe hen ɗe ɗen ceerta ɗen koccoye banggueji goɗɗi par ce que parachute ne hen ko kañum juroyto banggue goto ɓe ƴettoya ɗum kono wona yimɓeɓe ɓe ƴettoyta so nden yoni hankkadi ɓe naata e atmosphére so ɓe naata e atmosphére eɓe jogui lanaka ne jogui ko wiyete bouclier thermique ko jamdi ganduɗa jamdi tindi nguleyki gonki ga e atmosphére ki e ɓuuɓol toɓe gummi to so tawi jillodiri ene wawi fusde lanaka hankkadi kamɓe foof ɓe maaya e Columbia ko ɗum wari yimɓe mum Columbia wanno ɗa laalagal gotal ɗakkiti memi on bouclier thermique bouclier o no ɗon waɗi wuddere nde ɓe gartata e atmosphére ɓe naati ɗon woni nannude nguleyki ha wibjo nanogo fuɗɗi hankkadi nannude jeygue ha watti huɓɓude ɗoɓe kaldata e mabɓe ɗo commandant jaabo ne haalde mabɓe kamɓe ɓe jeeyi jeygue ne yalta ha ɓe mbi waji ɓe ndene laana moon ka jeygue nene yalta hen ayi internet eɓe kolla guila lanaka fuɗɗi huɓɓude ha ɗo lanaka waɗi explosion te spécialiste uji jonnoɓe leydi ne kalda e mabɓe ɓe ene kalda e mabɓe
e nden CNN ne yaltina wonde lanaka hankadi fuusi par ce que ɓen donki hankadi hebde ɗum par ce que sakket commandant o haalde o wi ko Roger o wi ɗo wi ɗo hankadi taw lanaka fuusi ɓe hankam ɓe maayi donc ko ɗum quoi e so heddima 10 kilomètres pour fandade leydi ɓe jalti noon parachute kañumne ko décélération pour ustude dogdu lanaka sa dogi leydi ha ɓooya ƴetti mbeɗu a huccitini ɗum to dogata ɗo a yeewi ko dogata ko ustoto bon ko noon tan ɗum wayata parachute ne ko ɗum nafata hen soɓe pandima leydi noon bouclier thermique moɓe joguino kaɗannoɗo lanaka huɓɓude pour so wuuli on bouclier thermique faye banggue mum kañumne usta koye hoyna lanaka pour wadde éviter oto wadde puusam explosion so nden yoni lanaka waɗa évacuer tous les restes de carburant et d' oxygène koɓe keddono oxygéne mo poofanno e carburant koɓe kuɓɓam ɓe joguino ɗam ɓe foof mbaɗa ɗum largué haaɓe koyta eyyi so nden yoni so tawi ɓe pandima leydi hakke 1 métre ene waɗi ko wiyete des rétrofusées kañumen jaltata pour ustude choc lanaka kañum memde leydi kono kay ɓe gartata koye laana wona parachute ɓe diwata ko noon mi salminimi juurima ko juurgal tan professeur ko weltanade on tan kadi so tawi kadi perguittene hen kadi eɗen ñaagui yafuya ko guila ñanden mi nanino namdal ngal kono mi dañani temps arde kono professeur kam laɓɓitini ha laaɓi quoi eyyi ko ñagade yafuya tan bon mi salmini on mi juurima on eyyi ɗum ko Hammady Diaw